ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni torisa tola galle ceerno yahya ba madina jaajɓe galle ceerno hamdou rabbi jaaca kon waktu yoni ha to ɓogge e nder galle ceerno abdoullahi dia e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal kaldigal ngal ɓe inni ɗum dialogue national a leydi ndi ɗin ɗereji kala gungomu tongi yettima hoorejo leydi sénégal gam yurnitade tonggol tonggigol e ngal ɗon kaldigal a ɓiɓɓe leydi ndi ɗon ɗo sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi luli toon to suur sarɗoyeji du leydi sénégal gam yurnitade kuulal ko fate banggue yaafodirde e yahlodirde yarlade ɓen arnoɓe fitinaji bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha yetti ɗo gonɗen ɗo to leydi mauritanie basik nu woni toon hande subako ko seppoji mawɗi hewɓe duppi toon ponoje ɗum ko caggal nde suka mauritanie najo kikiɗe hanki o fiya toon laaɓi wasi fitta ɗum taw kadi jeeyi on sababu ko suka maninajo goto ma en kettoyo kabruji men nder gendi leydi mauritanie musidɗo men alhassana oumar mboca to leydi mali colonel alpha yaya sangare ko joom martaba towɗo no fewi kam wiya teeɓa oɗo sahane tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeeyi sababu ko yaltinde mo konngudi taw koye deftere nde o windi ɗin konngudi noon jeeyi sababu ko jofade armé leydi mali ha tenti noon eɓen joguitiɓe arméji kame jambour en waraɓe holliti hen noon ɗin konngudi yonnani ɗum armé leydi mali holliti ɗum ko jinnola armé leydi ndi to guine walla mbiyen toon to leydi burkina faso kene tolno e temedere e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo woni waraɓe taw ko jambour en holliti ɗum ko procureur oya guiya on holliti ɗum ñalawma hanki o kabruji men manamen ha to guine konakiri gabon côte d'ivoire ma en jaato rd congo cameroun kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur djibiso baɗɗo wittoji mom to leydi mali leydi sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala docteur djibiso bittuɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli gam wawde fabade yimɓe kala docteur djibiso ene andina dendagal bandiraɓe kala korka hikka ka noon wo hoorata koto dakaru lamorgo leydi sénégal kono noon kala jiɗɗo jokkodirde docteur djibiso e lewru korka teddundu omo heeɓi docteur djibiso cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémoride gonɗo nder e jalto bowal kala docteur djibiso debbo donkuɗo ɓesnude caɗele goragu neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje mo seyɗade memi cimmiɗo huuɗo bonko ko ha natte ƴiƴam mum joguiɗo caɗele kayitaji yogay fannuji kala sa jokkodire docteur djibiso ma wi alhamdulillah docteur djibiso holliti gam lewru korka allah teddundu oɗo saaha omo fiɓi kay jippinde kala e piriji ɗi o waɗanno gam wawde jaktude yimɓeɓe ha mbawa dañde cellal mumena kono kadi base docteur djibiso tawite tokkidiro ene jokki gollude ceerno li to dakar ene jokki gollude ko noonne kadi docteur djibiso taweteɗo to dakar e lewru korka ndu ma jokkodire moɗon no hannirta ni hen so on jiiɗi jokkodirde e docteur djibiso wittiyanke safriyanke taweteɗo e lewru korka teddundu kala to dakar ɗo lamorgo leydi sénégal mbatta ko 00223 70 85 72 47 ko tonggode makko leydi mali walla mbaɗa 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur djibiso ene wiya mon ramadan moubaraka an
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Eliman Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. O wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullaahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie naɓe kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Kat ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode o ɗona
ceerno ahmad tidiane diallo ene jogii wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde naya boy hitande mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare tv ko musidɗo moon Saydou Abouba Diaynde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe afrique gardegol ceerno Habous Diallo nelde duwaw dendagal ɓoggenaɓe kala dendagal umma islamique kala dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala nelde duwaw dendagal ɓoggenaɓe kala ɗum ko jaltugol aduna yoga e wiɓe wonande ceerno Abdullahi Dia to ɓogge Diaynde weltare tv nelde duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala galle ceerno Yahya Batori Satola kono ne kadi galle ceerno Hamdra bin Diathia to Madina Diaƴɓe ene teddinire taw kadi ko udditgol juma mo darila mbeewa ɗum noon waɗata ko ñande aljuma padoɗo hen no so jomiraɗo haaji taw ko on juma mo mahanno ɗum ceerno Seydou Anne taw kadi koye ballal ceerno Boubacara Gaye ɗo hen no ɓattake wawi yettade ɗo e tintina dendagal bandiraɓe julɓe e galleji diine kala ha e leyɗele ɗe kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e dendagal bandiraɓe julɓe kala ene tintina hen kumpital men ɗemgal pular to leydi Sénégal ñalɗi ɗi hoorejo leydi ndi hollirno ñalɗi kaldigal woni dialogue national jibbinanoɗo ɗum noon tan to jamñaƴo caggal kay ngun gombo rewintongu ɗeɗon gueɗe e gardegol jagoɗɗo gueɗe nde leydi kame jactingol laamu woni maître Sidiki Kaba ko ñalawma hande o hooreji leydi Sénégal heeɓi ɗin ɗereji gam yurnitade ko fate banggue on dat taƴaɗo gam wonande kay Sénégal sumgoji ɗiɗi lewru juin beele kanko mo leydi Sénégal maɗum hennonomo walla ala beele ko haala hen ko fate kaldigal ko kala ɗum jeeyata sababu noon so tawi o yurntima ɗum o gasi on ɓattake jogata fayoyde koto toon to conseil constitutionnel leydi Sénégal ko ɓen mbawata yurnitade on dialogue national kalaɗo beele kay on date ɗiɗi juin so tawi ne henani ɓen ko ɗum wonata tonggol ngol leydi ndi Sénégal jogori tongade wonata ɗiɗi lewru juin ko ndena jogotta wonoyde ko fate banggue ɗin sumgoji suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ɗum ko caggal ñalɗi kaldigal no mawɗo leydi Sénégal wiruno wonande ko fate banggue amnesty général woni yaafu e yarluya taw koye fitinaji bannode leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya wonande ɓen ɗangaɓe dumba taw kadi koye ɗin fitinaji kala nde yimɓe kala mbawata yafodirde yaltodirde yarlodirde beele ɓen mbawa ɗaccitede ko wininomo leydi Sénégal ndun talkuru ndu yettima ɓen sarɗiyankoɓe hande luliɓe ɗo 15 heures ɗo toon to sur sarɗiji leydi Sénégal gam yurnitade ngal kuulal so tawi kay woni ɓe jurnitima ɓe tawi ɗum ko hunde fonde latade ko ndenon ɓe goota beele ngal kuulal wawa taccude ɓen wonɓe kasoji ɓe mbawa yafodirede yarlodirede e dow sarɗi so tawi kadi wonno wayi wota tan no watima en gartoye oɗon kabaru so tawi ko laaɓi heɓoyama hen jaydiyanke woni Maymouna Ndour Faye mo ganduɗa kam ardi 7TV jananoɗo taw ko jamma alhamisa ne joofi aljuma oɗo saaha heeɓi cellal mum no fotiri kala wonko saɓori seeɗa e wiide biteɗo Mamadou Awa Ndiaye onne ko jaydiyanke yehino toon to hôpital militaire to Wokama holliti omo samtino fotiri kala kono kadi e nder ɓeto golle loskoji ɗo yarata ɗo hollitama saaha baɗal ngal o haaldanno téléphone koye jagorɗo Abdoulaye Seydi Sow on noon koɓe musidɓe ɗum ko caggal nde o gaynuno émission makko on noon caggal nani omo wulla omo luuka
o wiya paaboɗe kam on ronki famde ɗum ko ɗon noon wonande ngun jangu waɗi e makko kono ɗo hen saaha gendarme ɓe ɓe Colobane ne ndewidi pele wonande kay nguɗon jangu ngu yanana e dow muɗum haw fiyalaɓe tati beele kadi baɗɗo ngal baɗal wawa nanguede hewne lawol kono kadi sac makko ne wanno halis kame cuɗale makko kala hollitama gueɗe kewɗe noon nawaka hen so tawi kay woni on yinno tan ko fade banggue halis walla cuɗari walla ko matériel ne wawno nawde ɗum kono hollitama gueɗe kewɗe kay gonnoɗe e makko taw ko matériel ene heddodi e makko kala jagorɗo hoorejo jagorɗo leydi Sénégal woni Ahmadou Ba tawama ñande aset jawtuɗo heno ɗum ko toon to yoofa hakkude makkoye awoɓe ɗum noon o yahani goto mo yaade jagorɗo Oumar Gueye taw ko jagorɗo awo ko noonne kadi maire Yoff ene wonde Abdullaahi Saar kame khalifaɓe diine aada e pelle awoɓe taweteɓe toon kala ɓe mbawi darnude toon panel ko fate banggue faggudu ƴellidde awo e wallidde ɓen awoɓe ha ɓuura kay wawde yarude yesso to banggue aw men wo holliti noon fandare mawɗe ndi ko ƴellidde awo kamɓene ɓe kolliti so tawi kay awo ngo ƴellitama tan ma wonananɓe nafoore mawde no feewi keddoɗen koye affaire jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal woni Ismaïla Madior Fall taweteɗo toon to leydi Turquie ko toon suuti konnguli mum holliti leydi Sénégal ene jeeya e nder leyɗele Afrique leydi dandi to banggue potal leydi dandi to banggue deƴal ala ɗo fetel dilli ala kala ɗo musiba waɗi e leydi he leydi ndi ko jaam tan e kisal woni e mum hay so tawi woni jiyande dawriyankoɓe ne ceerta kono leydi ndi ala caɗele guila ndi jeyti hoore mayri ha ɗo hen ɗum koye jonde jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Turquie to banggue fannu a yoga e jokkodire jehetena ko ha toon to Rissa Tola jonde takkusana Cheikh Oumar Tall woni ko yuɓɓina toon ñande aset jawtuɗɗo hen o woni ceerno Cheikh Oumar Tall ɓi ceerno Basirou Tall suuti toon konnguli mum gam duwanade ɓesguji Sénégal naɓe kala e erade jaami kisal leydi Sénégal nde tawno Sénégal ko mofti e mum ko heeƴi mum tan ko jaam tene kadi ko jaam tan foti duumade nder leydi ndi Sénégal Dakar nden kay kisala gendarmerie nationale leydi ndi ɗi dumunnaji kala ko ummiɓe gam addude nden kay kisal e nder Dakar ha e guure mawɗe tawetede nder leydi ndi Sénégal kala ɗum noon no gase jeeɗiɗi ha fayenma ñalawma hecci hanke o toon to Foire toon to VDN ha famata Rufisque lawol autoroute faade aéroport kono kadi ndumɓe lan ɗiɗo nokkuji kala ɓe jillima hen kono ɓe mbawi nangude to Ouakam sagataɓe yonɓe ne jogui fettela mo hinde calibre 12 taw kadi ɓe tetti matériel uji kewɗi woni hen e mabɓe nanguira ko guyka woni hen ko yeyde huuɗo bonko ko woni hen ko yaadi ko wona haaju mum kamɓe kalno maɓe gonoy temedde tato e jeegomo nangaɗo hen temedde ɗiɗi e capantato e jeegomo ko hoɓɓe gona e leydi ndi jeeya kono kadi ko fate banggue capanɗe jeegom e joyyi oto mo ala pièce woni ko tetta hen temedere nogas e joyyi moto woni ko tetta capantati e joyyi bommon gaz ɗum ɗo kala tetta ɗum noon ko yidde addude jaam e kisale nder leydi ndi ha leydi ndi ɓuura wonde e jaam kawlaka hesɗitinde ko fade banggue kantiŋaji ɓen yeeyoɓe ha mbawa dañde jaam toon to Medina Baye beele wona hunde lamde lakkitinde sete taw kadi koye ballal Italie ɗum noon walla Allemagne koye ballodiral hakkude jonde e mumen e khalifa général mo Medina Baye woni Cheikh Mahi Ibrahima Niassa ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ma aboye ujunnaji ɗiɗi kantiŋ ma waw hestitinede ha yada jamanu beele rokkila mbadi yondi wonande Medina Baye ɗum noon ko ɗo e lebbi tati so jomiraɗo haaji kolda fedde rewɓe taw kadi ko innirande kolda mouvement yiɗde kolda yiɗi kolda ene moɓodiri ken tolno eno gase jeetati taw ko projet ji rewɓe association ngaji rewɓe na nattodirɓe wi Aissata Thioban oɗo saaha finance uji mabɓe ɗi ɓe jogui kala ɓe jiiɗi kay ko wallidde ɓen sukaɓe rewɓe ha mbawa wawande koye men nde tawno wawande hoore mum jeeya koye ndimaku mum so tawi kala ko balliɗa aɗa wawi sodande hoorema sakkata junggo ñagoɗa ɗum jeeyi sababu noon lewru mars ko lewru rewɓe kamɓene maɓe daro hen darde tinde no fewi
ngam oɗo saha moƴƴinde dadugala e darde ha ɓeɗo hen rewɓe mbawa gollade taw ko golle moƴƴe no fewi tokkolɗa tonne ko suka gorko mo hindiɓe nogasa nottotoɗo Tijjane Bourahima Mané kam woni barade toon taw ko laaɓi hakkude mabɓe e sukaɓe haare bonde wannode wattidi kay ko wasde fittadu muɗuma ɗum ko toon to hôpital mo Kolda ɗum waɗi koto légal Médina Sarifa oɗo saaha noon police uddiri hen losko yañgo ngam wawde fawde junggo mum e baɗɗo ngal ɗon baɗala sengi wi to leydi Sénégal paɗena ko to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie paɗena basikno ni tawi keerol hakkude leydi Mauritanie kame Mali subaka hande o ko fitinaji mbaɗi toon hewɓe duppi toon ponoje beddi kaaƴe yeeso commissariat ngam hollirde mette mumen ɗum ko kikiɗe hanke o suka gorko fiyede mo laaɓi wasi hen fittanu mum tuma hen noon ko suka malinajo goto waɗi ngal ɗon baɗala ko wona ɗum ko kadi hanki o to leydi Mauritanie yeeso hôpital national to negari hewɓe moɓodiri ngam hollirde mette mumen ko fati banggue wargo Mamadou Dioba ɗum ko suka mo ganduɗa janode toon to stade olympique mo Tafakh Zeyne taw kadi ganduɗa ene artanno ko ɗon fiya jamdi tuufa jofa en peɗeli ko police ko fate banggue seppoji e hofgo wonande union ɓen étudiaji nandiral heɓama hanki o hakkude ɗin étudiaji kami jagorɗo jangde towde leydi ndi gartagal maw leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani iwdinima Algérie ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca mi salminima. ɓetima Saar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hono hettiyankoɓe Ayawood TV kabaruji men ɓuuri ɗo tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko hoorejo leydi Mauritanie o arti ɗo e laamorgo ngo ummanademo toon to Alger laamorgo leydi hono Algérie cagga kay ndew tawtora toon hono battu ɓen taw ko joguiɓe hono gaz gonɗi e leyɗele joguiɓe gaz taw ko battu mumen mbawno hono jooɗade toon taw ko gadugol Abdoulmajid hono Taboun gardiɗo hono leydi ndi ene wayno leydi hono Sénégal e leydi hono Mauritanie mbawi hono jeeyede e ndiɗo juɓɓudi e ɗum noon caggal nde batu ngu udditi hoore biir o wawi ummade toon ngam kay artude ɗo e lamorgo ngo nde tawno wonde kono isi ko Mohamed Vadel Wulda ene rutte e joomum toon to Paris lamorgo leydi hono Faraise kanko hoorejo leydi ndi noon ene wayno o wi maɓe ɓeydu taw kadi ko jokkodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi hono Qatar ko fartange kadi wonanta hono leydi ndi nde tawno wonde so tawi ɓe mbawi hono jokkodirde maɓe mbawa kadi hutodirde wona den gueɗe kewɗe no fewi hani ko wayno to banggue énergie toyete ɗum noon ma wona leydi ndi hono gartam no fewi gardiɗo hono suudu gendi leydi hono Mauritanie Mohamed Maguette o yewtidi e nando makko mo leydi hono Côte d'Ivoire ko yowiti e moƴƴinde jokkodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi hono Côte d'Ivoire ha tengti noon to banggue nden kato degre e wadde kadi fodde neɗɗo ambassade mo leydi taw ko leyɗele denduɗo hono Amérique mbi ma jaltin taw ko coopéraji kewɗe no fewi wallirde ɗin taw kadi ko finance ŋeji taw ko gueɗe financement taw ko gueɗe ngam riwtude taw ko ɗalle suuɗoɗu kadi wawa kadi wawde wadde yettinde kono fandare ko gollinde kay sukaɓe ɓe ne yiɗɓe yaade kono caggal leydi mata kay ma kaɗɗo e nder leydi kono Mauritanie he mbasa kay yiye wawde kay rewde e ɗe maaje kaƴƴe ngam kadi wasde kadi hen pittali mumen toon ko ɗo to ko saɗɗiyanke biyeteɗo hono maître Ide Wul Mohamed en wawi kadi hono bagginde ñande hoore bir lewru ndu gonɗen ndu wiidemo wonde kadi o jeeya koye e ƴamoɓe yidde ardade kono leydi ndi e inde landa taw ko Frid suka goto tawde ko noddirteɗo hono Mamadou hono Diop ko on tigui wasi fittandu mum e jamma kay taw kadi ko hoore biir jofde dewo hoore biir caggal kay nde ɓe gummino toon to stade hono olympique hollitama noon ko ene wayno de ko ñande ene wayno ko ñande
no mbiɗo ni ñande hoore e biir jammago ene wayno ko nden o wasi hono fittago makko taw noon ko hono police goto hono fiimo jamdi e hoore ɗum noon haade makko nawede toon to hôpital to ko nden tigui o rutti e joomum ko ɗum noon kureji ɗi noon mbi wonde kadi alay saago taw kadi ko wawa kadi loyde wawa kadi ono waɗede gam kay ande hono ɗo baɗɗo ngal ɗo baɗal no ene foti kadi rewnede kono o lawol ɓe mbi laamu ngu noon wi noon e oɗo saaha woni koye loydo gam ƴewde oɗo baɗɗo ngal ɗo hono baɗal wuuro kay hayɗi laamu ngu waddata kay ko toon koye tengtinde kay e ɓen tawa ko joom otoji en hadde ɗumen ko harmi e ɓen dognoɓe sartaji hadde ɗumen yettade jeere mawde to gam kay ɓitto o e ko nandi hen mate kadi ma ɓe mbawa kadi garɗinde kadi golle mabɓe taw ko juɓɓudi gonɗi toon ɗi ɗum noon otoji ɗi tan wawata ɗokkaɗi sartaji ɗi kadi wawata ɗokkaɗi mbasa addude hakkude ɓittoru hakkude yimɓeɓe ɓen taw ko joom marchandise en Sar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo de tonguɗen e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alsan Oumar Mbodj gorko mo sallo ko gam weltare Ayawu TV. Alhassan Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi so en giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru woni hecciyanke o jonde mawde towde jooɗima toon to Kidal taw kadi nden jonde ko jonde jaam e kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala kono kadi e tawtorede wonande leƴƴi kewɗi ha tenti noon leñol im gata kame leƴƴi wonande tuarek en kewɗi nden jonde noon e gardegol gouverneur Kidal woni général Aggamou ne wondi kadi colonel Ismaila Wage woni jagoɗo beldal ene wonde tambiɗo suudu hakkuderu woni CNT mo société civile kamɓe kala noon ngal kaldigal ko ɓeydade moƴƴitinde dialogue national balɗe 4 bannoɗe nder leydi Mali ha ganduɗa ɗin ɗereji ko hande jogori yettade hoorejo leydi ndi toon to galle Kuluba gam yurnitade wonande société civile o eɗen pelle joguitiɗe koɓe kaali ko fati banggue yiddeɓe nandiral beele leydi ndi Mali ne wona e jaam e kisala. Chef d'état major général d'armée leydi ndi woni général Oumar Diarra joɗodima e hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta to galle lamorgo to holliti noon colonel Assimi Goïta holliti ne jogui weltare mum mawde no fewi weltanade koninkoɓe leydi Mali ɗum ko hitande ujunere nogas e tati yawtunde ɓe mbaɗi tabal manggal no fewi gam tettude yogay nokkuji leydi ndi taw kadi nokkuji gonno koye juuɗe pelle joguitiɗe armée ji kaya mbeya taw kadi oɗo saaha mo golɗen jomumen batti ñaajje e wellitare mumen certi e kiɓala ɗum noon wo holliti wonande leydi Mali waɗi tabal manggal no fewi kañum e armée muɗɗuma ndenka leydi Mali koninkoɓe leydi ɓe hinde faama ɓe kolliti fiyande nde ɓe mbaɗi to Bamba jeeyi sababu noon Bamba kene fotto wonde 150 kilométre de Tombouctou 150 kilométre faade gawo ko toon noon wonande kay ɓe mbawi yiide toon oto blende goto ha caggal noon waɗi noon hewɓe hen kay derguitaɓe yaltinaɓe fiyande wannode toon nde lawol jenne mofti ngol lawol noon otoji kewɗi kay wonnoɓe hen oɗo saaha piɗɗi juuɗe mumen ha laaɓi ɓen joguinoɓe koppereje téléphone aji cuɗari caggal ɓen bandiji joguitiɓe armée ji paddi ɗiɗon otoji mbawi tettude kala koɓe joguino keerol hakkude leydi Mali Niger ko citerne carsunoɗo ndeelam kuɓam hawi tut woni pétrole walla gaz walla ni essence ne fayi toon to Niger ko kañum duppa ha wonti ndondi par wonɓe joguitiɓe armée ji wonnoɓe e motoje colonel Alpha Yaya Sangaré ko joom martaba towɗo deftere nde windi ko fati banggue nden kay kisal Afrique walla ni jihadiste en e nder Afrique haɓade seɓɓitiɓe e nder Afrique deftere wande ke ene tolno temedde 4 ɗerwol woni page gurdam Afrique kami koni ko mum ha tenti noon Sahel ɓe leydi Mali kono kadi wo holliti wargoji mbaɗi hen hoɓɓe takkama hen won takkaɓe hen wiya ko jihadiste en taw wona ɗum fiya hen piile bonde won hen waraɓe holliti en noon
geɗe kewɗe no feewi e nder nden deftere nde windi jagorɗo défense leydi ndi yiiri ɗuma ko mallol faade e armée leydi Mali ɗum jeeyi sababu noon wonanga waɗama garde à vue oɗo saaha loskoji ene jokki hen ɗum ɗo hen ko seeɗa tan kono deftere nde hollitama dawal ɗimmala Moussa Pape mo ganduɗa ko jaydiyanke won kañumne ko fuɗɗi wiide ene sakta hen sengi wi to leydi Mali paaɗen koto Guinée Conakry gonnoɗo jagorɗo ñawoje leydi Guinée woni Alphonse Charles ɗum noon koye gouvernement jewtuɗo hen o tan ko ɓooyani holliti noon yalti e deƴƴere mum ɗum ko hankide huccodiri e jaydiyankoɓe gam laɓɓitinde guuru muɗum ngol laɓɓitingol noon ko caggal kadi nde hollita yiyama natal makko e nder réseaux sociaux taw kadi ganduɗa ko terɗe ɓole ala wutte ala haydara ɗum noon o deƴƴi ko juuti o jaabaki ko holliti jeeyi sababu noon fellidde mo jaabade oɗo saaha ko sababu nde nene makko e joom suudu makko e sukaɓe makko e sehilaɓe makko kono kadi o holliti omo ñaagui yafuya nene makko e suddiɓe makko woni suddiɗo makko kamene wonde sukaɓe makko kala so tawi kay ɗum yalti feeñi e nder réseaux sociaux omo jogui gurdam makko privé holnaɗo e gurdam makko privé holliti noon guila wo toɗɗa e gardiɗi jagorɗo ñawoje dañi hewɓe o nawi e yeeso lawol to banggue ñawoje kono kadi to banggue mbuñaari ene gasa noon won waɗɓe mo hen ko fate banggue gueɗe pattuɗe e montage ɗeɗo gueɗe kala omo jaaɓi kono mo ñaagui yafuya ɗum jeeyi sababu yaltindemo ɗiɗon konnguɗi to leydi Guinée to koya tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon inde makko ko Aboubacry Bari joom suudu makko Aissata Bari ɓe ndesodirino caggal mum ɓe ceeri debbo resta duuɓi jeeɗiɗi banggue goɗɗo caggal mum kadi on seera toon ɓe kawriti luural noon ari hakkude mabɓe koɓe kawriti ko fandare makko tan ko yo debbo hoot wuuro mabɓe to woniya toon debbo noon jaɓani kañum yi tan ko wonde Conakry luural ari hakkude mabɓe kaaɓi noon mataw e nder haare he o ƴetti laaɓi o dañi fiide debbo laaɓi kewɗe e reedu muɗum ha e hoore kala on debbo noon wasa fit tan woɗo sa waɗama garde à vue gam wonande loskoji mbawa jokkede e nder oɗon fannu to Burkina Faso duwaña leydi ndi to Bobo Dioulasso wawi teɓade ko ene tolno ñande nogas jeenayyi lewru février manduɗo hen ndu kene tolno 1.4 taw ko plaquette ɗum foof noon woni hen ko drogue mo jar muɗum woni 58 million taw koye koppareje franc CFA to Burkina Faso kene tolno e 700 taw kadi ko jamburu rewɓe e sukaɓe wuro no woruno taw ko wuro wiyetego Kamisil ga noon tawete koye nder diwan Wayguya wi noon ko procureur ɓattiɗo tribunal Wayguya woni Alain Benjamin Coulibaly o holliti ɗum oɗo saaha noon koye loskoji mawɗi ɓe goni ɗum waɗi ko ñande 25 lewru mayduɗo hen ndu taw ko wargoji muusi cattuɗi hol waɗɓe ɗum ɓete ko ɓen joguitiɓe armée ji walla ala ko armée leydi ndi ko wonde kala loskoji ene jokki hen fiyande mawde wannode e nder diwan Mohoni holliti ɗum armée leydi ndi taw koto pont leere moɓe inniri pont Thomas Sankara ken tolno 27 joguitiɗo armée woni ko pittali men guitta ene hen biyeteɗo Hassan Idrissa Boli mo duuɓi 33 naɗɗo e haare jihadiyankagal guila tan hitande ujunere 19 woni 2019 wasi hen kañumne fittande muɗum to Côte d'Ivoire contrôle autoji fuɗɗima subaka hande o hewɓe noon naggama kamɓe autoji mumen guila to banggue plaquette immatriculation kamɓe wonde carte grise ɗen gueɗe kala gam teskede leydi Côte d'Ivoire hande o fandare mum ko darade fittude boli mum ha laaɓa ha tenti noon ko fati e banggue wonande autoji kamɓe haɓade accident ji walla donnude auto ko alda e ɗereji timmuɗi to leydi Côte d'Ivoire ko ene tolno e 20 tonnes woni tonnuji nogas médicament contrefaçon ɗum woni ko douane leydi ndi jaggi ɗum koto diwan keerol hakkude mabɓe e leydi Ghana ɗum koye camion mo hinde daafa
ene sarsi ɗum ne farini ɗum Abidjan on sofono nanngama loskoji ene jokke oɗon sifa to leydi Tchad Mahammad Idrissa Déby Itno holliti hanke o mawo jeye e sumgoji tijjaɗi jeegom lewru me ɗum ko caggal mayde walande lundiyanke mawɗo Yahya Dillo ɗum ko ñande alhamisa nde fittanum itta taw koye pellodiral toon to jamina lamorgo leydi Tchad ha ganduɗa hewɓe noon kolliti ko laamu ngu tan weela warimo nde tawno ko dawriyanke garduɗo no feewi hande o kono kadi hollita ko kanko adi fellude force de l'ordre ɓenne kadi mbaɗe makko a jeygue Mahammad Idriss Déby Itno lomtinoɗo bamum guila hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho caggal nde Idriss Déby Itno maayi e fiyande nder leydi ndi pourtant lebbi 17 wonti duuɓi 3 ko joni ɓe pelliti yahoyde sumgoji o holliti ma o jeye e ƴamoɓe lefol laamu to leydi Gabo syndicat ji ɗiɗi biftanoɓe guila ñande aljuma hay goto andani ɗo ɓe goni ko hanki ɓe peeñi on ale munungu ene wondi kadi ceeri ɓeɗo hen ɗiɗo taw ko syndicat ji jangde wonnoɓe batu mumen yidde yuɓɓinde kay ko fate banggue grève caggal nde gaynini ko wata ko ɗon worɓe dadiɓe bifti ɗumen andano ko ɗoɓe goni guila ñande aljuma ko hanki ɓe peeñi taw kadi ɓen biftiɓe kolliti ɓe ɓatti no feewi wonande général Brice Nguema hoorejo leydi ndi ɗum noon ko yoɓe ɗaccu yidde yaade grève to leydi Cameroun Paul Biya yamiri wonande koolaɗo kuuɓal galle lamorgo ngo hankadini ni jagorɗe ɗe ni secrétaire uji généraux en hay goto yaltata leydi ndi so wona taw koye waynademo kala mon yalta leydi ndi alay saago waynomo nde wawa yaltude leydi ndi so tawi waynakimo kama a yaltata leydi ndi hakkude ñame kame Cotonou ha hande de ala ko gasi haydara kono sete wonde duwañeɓe iwi hanki o ɗon ɗo ñeme lamorgo leydi Niger gam faade to Cotonou gam kaldigal siftinde moon guila kuddeta waɗi nogas e jeegom lewru juillet 2023 CEDEAO koko dino keeri mum ko ñande nogas e nayyi lewru mayduɗo hen ndu keeri ɗi kala gudditino bene udditi banggue mum kono Niger suwa taw uddidde oɗo saha noon ɓen doñeɓe jeehi toon to Cotonou gam kaldigal andaka noon ko jeeyi sababu haɗo hen Niger jaɓani taw uddidde banggue a moɗɗuma kaldigal ene jokki toon to Caire lamorgo leydi Égypte hakkude Amérique Qatar kame Égypte ko fate banggue hakkude Gaza kame Israël beele kay oɗo saaha sifande laato ken wona jonte jeegom hare nde darto ha laaɓa 54 otage e nder 130 ɓen mbawa ɗaccitede hay so tawi hare nde ne darto kam ha hunde deeƴa ko wona ɗum ko noon oɗo saaha hewɓe ngal kaldigal tuumi hoore jaggaɗo leydi Israël wonde lelkinade gam nden sifande ɗon ɗo luural woni toon to Israël wonande lundiyanke mawɗo chef d'état majeur hande o taw ko dawriyanke ɓurɗo garɗude hande nder leydi ndi jogorɗo foldemo e jogori yatto Amérique o holliti noon woto ambassadeur Amérique taweteɗo to Israël ɗoftu oɗon kono ene ɗamina nden sifande mande laato ɗon ɗo heege duumi toon to Gaza ganduɗa Amérique ji nden to ñamde neldita ko par paraji yanade leydi sukaɓe hewɓe e babiraɓe kala ɓuko hen gam yidde tettude ɗon ɗo ganduɗa ken tolno 60 ujunere pawɗe 100 e sappo neɗɗo mbasi pittali men e nder Gaza to maayo woɗewo Rebel mo utsi weddima missile hanki o e nder navire carsuɗe énergie ha heewi on noon woni koye yoolade ɗum ko caggal ñalawma a aseɗo toon to adena Allemagne holliti metti mum holko sakti sirlu mum taw koye ñukintoɓe hooli ɓen holno Vladimir Poutine waɗi ha wawi ñukindade ko haalda e nder armée leydi Allemagne wi jagorɗo affaire étrangére maɓe gudditen loskoji jaɓɗi no fewi to Pakistan caggal jonte 3 ko sumgoji sarɗiyankoji gasi ha laaɓi wonande Cheikh Baz a Sarifa toɗɗama hoorejo jagorɗo leydi ndi ɗum ko par sarɗiyankoɓe 201 wi eya 92 woni contre ɓe jaadi koye Yaquba Khana ko wona ɗum ko noon ngol wattimo laabi ɗiɗi mo toɗɗe hoore jagorɗo hitande ujunere ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ha hitande ujunere nogas e tati ngol o toɗɗitama yo wontu hoore jagorɗo leydi ndi to Ukraine fiyande Russie wannode toon to Odessa jeeyi sababu yimɓe 10 mbasi en pittali men huɓere nde état suji 9 yani koye debbo e ɓiyuma
ngel noon yiitama kañum e yumum kala ene nguuri to Hayti hande o ko kuulal hirtolel woni ko lawɗina toon ɗum ko caggal hanki o nde pelle bandiji jani noko mbiyata port prince jaltin toon dumbaɓe hewɓe no feewi dañi noon hewɓe wasde pittade mumen e fiyande hanki de ko wona ɗum ko noon kuulal hirtolel o ɗo hande to bandiji joguiti armeji ene tampini Hayti no feewi musidɓe tedduɓe on ñagama yafuya no kumpital ngal yariri ni hen ko dande koko nanga no feewi ñagama yafuya ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullaahi Saar